Wanga atayna min dokki Dawuda kay wa Suleyman min dokki be elman gandal nyaawde hakkunde yimbe min gandini be kadi no diwri haal ko haalata wa qala kambe dido be mbi e mantude Allah be mbi alhamdulillah dendangal jettode godani Allah alladhina on faddalana burnudo min to bange annabago eltani min jinnije yimbe eltani min seydinije ala kathirin e dow ko heewi min ibadihi e jiyabe mum almu'minina be ganda ko gomdi wa warisa ronti noon Suleymana Dawuda Suleymana kam ronti Dawuda to bange annabaako o ronti Dawuda to bange gandal bibbe keddibe be dontani dum anani bibbe keddibe be gon dontani dum kanko dan kam o ronti kanko annabi Suleymana o ronti kanko ronti Dawuda bibbe Dawuda ko sappo e tato kanko ronti kambe fo kanko ronti kala ko Dawuda jogino o ronti dum ko dokke Allah do rokki mo ko rokka be dokka ko fo non ulul azmi en be buri be li anna tafdila min Allah la bil mazaya ay bural ko to Allah ko Allah mo Allah burni ko on buri wana mo Allah rokki Allah no rokkuma taw burnani mo bimi Allah en rokkuma taw burnani mo wana biiden Suleyman en haalde jinneji ene haalde keneli hendu nawam do wela fof ndiwri haala onana i annababe heddi be daña dum kono wana on buri be kay mato fi annal maziyya la taqdir li abdaliyya maziyya bur addanta donc ko dokkal wiete bimi ko dokkal e den waawi darado e dama galle taabo yetto galle mum Dakar taw taabal gotal taw wali mawdo jogi gedal to Allah nan do taw wawa wadde no dum ko maziyya wiete wana bural aɗa wawi fiidɗo ceernaji joni wontan ma pone aɗan ba wontan ma ɗo wontan ma jaam haydara ñalla e jaam piya ɗo henne masalan daboto tan taw pullo Fuuta ɓi haray e wattata min fiyata lang e wanma reedu Moussa warama wona haydara ɗum wona ɓuural firtani ko ɓurde wona wiyama kanko Suleymana o manana ko diwe kaalata o manana hay ko gawri haalata o manana ko pudi kaalata o ma haalde mumen o faama ko kaali Allahu akbar wadi gotel nyalawmaaji Suleymana en joodino ha ndiwri ngotiri wirtimo ene yaha yimbe fof ne ndar o yo jindi ndiwri dambi a min ji o yo ngandi ndiwri ndi haali mbi ala o wi ndiwi assalamu alayka ayyuhal malikul musallidu mam lamdo mo ganda dokkaado dole wan nabi bi bani israila annabi mo ganda ko bani israila en aadaka Allahu karamata Allah rokimati dugal wa azharaka ala aduwika yo Allah rokete dugal feññinma e dow anbe ma inni no min mundalibun ila afraqi min jon pami ko choppanam thumma anani amuru bika saniya mam arto jon wa innahu sayarji ilayna o bi ay liwrni ban wirtiren do jon halni bidum caggal dum ndiwri ndi wirtiti don ndi woni wiide assalamu alayka ayyuhal malikul musallidu ma lamdo masalam dokkaado dole mi salminima in sita anta adana li sayidi jamirami kayma aktasibu ala afraqi bele moda faggitano coppanam atta yasibu ha mata diwde umma atika mi arayma fa fa'al bima shi'ta kala ko jidda mbada yam fa akhbarahum Suleyman bima qala wa Suleyman halni ko ndiwri ndi haali wa azina lahu Suleyman yamir ndiwri yoya fan dalaga yehi ndiwri yehi wa marra Suleyman ala bulbulin Suleyman wirti diwri ngotri bulbul en woni dow lekki yuharriku ra'sahu en dillina hoore mum wa yamilu uznayhi en an zanbihi en dil en onya keti on laati mum fa qala li ashabi atadruna ma yaqulu hadha albulbul o yodon gandi ndi odo bulbul ko halata qalu la ya nabiy allah min ganda bulbul hala qala o wi ndi do ndiwri wi bulbul non ko ndiwri ni ganda en mbawi di cakal tan adan cakal adan cakal ay innahu yaqulu akaltu nisfa tamratin o wi mi nyami feccere tamrore fa ala duniyal afa aduna non ko rapata wa marra bi hudhuda o wirti laral en woni dow lekki wa ganna sabalahu sabiyun cukalel en tufani dum tartaka en wadde dum tartaka fa khafa cukalel ngel fa anani fa khafa cukalel ngel fa khawri pittol tan fa khafa cukalel ngel suudi fa qala lahu Suleyman wirti laral ngal ne ya o anani hudhuda o wi ihdar rento amayi fa qala lahu hudhuda ya nabiy allah hadha sabiyun wala agla lahu dum ko cukalel haydara anda e dacci mi fijira mo tan fa ana
askharu bihi wala jalkir cugade ngi tambo fijje mum laara ngal ummo dow lekki mankino e leydi kadi ummo dow kadi faata dow en fijje cugade kadi faya heen ngandi tan han kan en fijje tan Souleymane benni yehi Souleymane arti tawi cugade tawi laara ngal nangama pitto aha tawi masalan cukalel nangi wo wi yedi laaral ene jungu cukalel fa qala lahu ma hadha Souleymane wana wi no gonda ko fijji cuuri ngel ala haqqil ko dewda ha nangala qala ma ra'aytu hatta wagatu biha ya nabiy allah wallahi mi yani pittongol ha mancini mi hen qala way haka jalle bonema fa anta taral ma atahtal arti ari ndiyam les leydi jeede biru ama taral fakha fa anani yera pittul gongol dow leydi ndiyam gondam der leydi jiya dum non ka yidi pittul gongol dow leydi kanko colengel o jaabi Souleymane o wi ida nazala al qada amal basar so tawi Allah timmini jippini hoddir mum gite ngumat colengel fini wataha warsha ande Souleymane fodo wodu ngewe alan ngewe se idide anda ngewe alani fodo wiye ngewe e wadi ko toppon do hen e dane ngewe on tufaaki tan ko do hade on andu pooli di ewa o anani Souleymane ngewe wulli sara Souleymane wi oɗon gandi ko oɗon ngewe haalata o ɓe mbi ala o wi ngewe wi laddulin mawti wabnul kharabi o wi ndono e wanande mayde mahane ko yirbata o wi faaqatatu fondu woturu ni wiya faaqatatu anani o wi jawngal ni wiye faaqatatu o wi jawngal dilli wi o wi oɗon gandi ko ngal ɗo jawngal wi o wi ala min ganda o wi jawngal ngal wi leytal khalqa lam yukhlaqu o wi hanino tagu ngo tagaka walaytahum idh khuliqu alimu ma khuliqu lahu hanino tagu ngo tagane enen gandi ko tagira on saha kankalewal ni wiye Dawus wulli ko kankalewal o wi oɗon gandi ko kankalewal ngal haali ɓe mbi ala min ganda ala kankalewal ngal wi kamata dinu tudanu no ñamlirɗa noon joɓirteɗa no ñamlirɗa noon tan joɓirteɗa kala no ñamlirɗa kay aɗa noon tan joɓirta o wi caggal ɗum laaral wulli o wi oɗon gandi ko laaral ngal wullata ko mbi ala o wi laaral ngal wi innaman la yarhamu la yurhamu mo yurmotako yurmetake o wi saradu moolo turu kañum ne dilli oɗon gandi ko ndu moolo turu wi o mbi ala o wi moolo turu wi istahfirullah ya muzimbuna imsine de Allah onon joom bakkatuji en ɗum tagi rasulu sallallahu alaihi wasallam haɗi moolo turu warede faami wiyama moolo turu kañum andini baba adama suudu kaaba ɗo wonno ene wiye saradu siram wiyama wasahar endahu ɗayɗara ji ko wuuga wiyete noon fo ndu wuuga oɗon gandi wuuga an ka tuubi aɗani wuuga ma to eyyi fo ndu wuuga ndu wi o mbi o wi oɗon gandi ko wuuga haaɗi ɓe mbiyala o wi wuuga wi kullu hayyin mayyitin kala ko wuuri koko mayata o kullu jadidin baalin kala ko hesti koko rappata o wi khadda fatu daddo kañum ne dilli o wi oɗon gandi ko oɗon daddo wi ɓe mbi ala o wi daddo wi kaddimu khayran tajiduhu gardini jam taw yon rasulu sallallahu alaihi wasallam wi hay goto war daddo wiyama adama nde yalti aljanna wulliti o anani gay yewede Allah noon addani mo daddo ɗum tagi daddo no wonda e makko e nder suuɗi daddo he ko jikki ko soppi ko wonda e makko yimɓe mum kadi ceerta e makko kono fonno waade noon ko ɗum fonno wonde ko moltur kono ko dadda kam diftoro haɗɗa fade ko diftoro noon ko daddo kono ko moltur kam diftoro wiyama daddo ne wonde ayaje nayyi ene jangala wan zalna hada alquran ha gasa so tawi ari ha azizul hakim waɗani fota dane mum fondu Maryama ari Souleymane dilli kañum ne Souleymane oɗon gandi fondu Maryama ndu wi ala o ndu wi subhanal rabbil ala sen aɗa woni joomam tooɗo adade ma fi samawati limore fodde ko woni asamanuji walla arde leydi
o wi fondu wonɗo on aneni fondu an qamariyu woni pooli ɗi gono jujuma ɓuttidi nunne kadi wulli ɗum wi subhana rabbil azim al muhaymin ɗum haali ka haala ka Abu Dal wi o haalde mabɓe o wi jeyi wi ko allahumma al isara o wi joomam yahud ko wiyete masalan anani de al ishara al inil ishara ewa hud anani de ɓesɗi non tan wi walla hiday liwre aɗan liwre ne an woni liwre ciilal wi kullu shay'in halikun illa wajhahu kañum wi kala hunde koko mayata hen do Allah wal qadatu ko enen mbiyata purto wi man sakata salima dejjuɗo fo hisa wal babaghawu bonno kañum ne wi waylun liman dunya hammuhu heela woodani mo ganda e aduna woni himme mum waddifda'u ko wiyete fabru ko wi subhana rabbil quddus wal bazi liwre woni wi subhana rabbi wa bihamdihi ala arsistawa rasul sallallahu alaihi wasallam mi ngori idha saha so dilli fi ko udhkurullaha ya ghafiluna ciftare Allah onon welsindi o wi an nasru dutal so wulli wi ko yabnu adama bi adam isma shi'ta kala ko jidda wur pattande ma ko mayde tan o wi so tawi iqabu liwre so dilli wi so woddi to bangi yimbe to woddi poftere nan toon so dan bariyu kadi noon dan bariyu kadi dilli wi ilahi il'an mubghida ala muhammad jooma ya huttikindo koydi nelaado Allah kala tikkindo sharifabe ya huddu don dan bariyu ko wi o wi khadda fu no enen beta daddo o wi jangata ko fati hayatto wala dali wadani jungo dani mu non jango wala bo walli na balano ala kullin heebi kam وننا وأوتنا من كل شيء إن دكا مكرهون وإن هذا أين الله دكا لهو الفضل أنقل ونقر المبين كأنقل وخسر لسليمان ونورث سليمان داود وقال يا أيها الناس ويهم بعلمنا من غندنا من ديك الدير قول ديوي كالسة وأوتينا من دكا من كل شيء كلهون كلام ما أني بن ركة إن هذا أنقل دكال نون لهو الفضل كأنقل ونقر المبين كأنقل وخسر رندنا لسليمان ونند سليمان جنوده كنوجهم من الجن والإنس فبنج جن يمب والدير ديوي وهم كم yuzauna eben dendine on sahabe cogge wiyama Souleymane sene danno wiyama danki makko ki ko 3 kilomètre walla 100 kilomètre hen no gas 2 kilomètre ko jinneji gonata hen nogas de kedidi ko ponji gonata hen nogas de goddi ko diwe gonata hen won wiibe kadi jinneji cañanimo e wo berteteri kange harir fodde kiloji tati kaare wiyama sis makko wonta ko hakkunde danki he on saha o joodo hen so joodima sara makko kilo anani dankeje kange e dankeje kaase gona sara makko anna babbe joodo e danke e sisuji kange he andube joodo e sisuji kaade he yimbe catobe jinneji catobe ne cerobe seyni ngona saraji yimbe ponji ngona saraji seydeneji an kandi diwe de na tudira dibje mumen on saha ha do han nange yettata kom wiyama non omo jogi cuudi masalan ujunere suudu kange anani de ko gawari non ko kange gawari ko ledde o wi hen temedde tati debbo rewbe temedde tan resabe ne hen taw ko rimbe temedde jeedidi debbo ko horbe walbe ko rewbe makko ko yamire hendu non bipporu yetta dankiki ha hakkude asamane leydi on saha aywa o wi ndin yo woppu ko jeewa hendu do ne windu wieten soysendu no reggina be pokira wiyama Souleymane sene danno ko dannote rewbe makko ko dannodo e bindene makko omo jogi defnirde nan toon omo jogi pirude mburu furuji jambe anani atananirul hadid furuji jambe wol quduri e barmeji al izami mawdi wiyama barmeji makko kanko Souleymane kala hen barme mbarudi mum ko gelodi sappo mbarudi barme makko dum warete taw maro arani diwlin arani bimi tan ko ganda tan so wadama hen sebora seeda ene nyaamo ko gelu sappo woni barde makko barme fof gelu sappo woni barde mum
defoɓe defa fiyoɓe mburu ne piye mburu omo hakkude asmane leydi omo yaha allahu akbar omo jogui kadi parkaji e nder danki he parkaji daabeje doga nan parka de a yahani Dakar yaaɓe Dakar ɓen gandi ana ɗiɗi aɗa gon parka barode en fa tajiri bayna yadayni an kanti ne doga iyasa makko mbara kon worri hutta hawi hendu nuni fukko e pokkiti allahu akbar ɗum woni hatta ida atawa haɓe jetti ala wadi namli e cangol kordolli haɓe jetti ka cangol kordolli haɓe ngari ɗon nde ɓe paandi ɗon ɗaalata wi namlatun kordollu ngu kordollu Souleymana kordollu ngu wi taw kordollu ngu Allah holli ɗum kono Souleymana ngu wiyama noon o wi ya ayyuhan namlu ehe mon kordolli udkhulu naate masakinakum e nder koɗorɗe mon la yahdimannakum hade helde on Souleymanu Souleymane o junuduhu e konuji mum wa hum tawa kañumen la yashuruna tawatinayi naate koy kordollu ngu woni wiide noon wiyama noon kordollu ngu wiyete ko ɗaakiyatu won wiɓe ala wana ɗaakiyatu ngu wiyete ko jurma gorko goto wiye zam khasari o itti haala ka koto Abi Hanifata nafa ala qatadatin Abu Hanifata meeɗino darade e gorko goto ne wiye qatada tu hoya qulu saluni on ko gando ene dari ene wiya kala ko neɗɗo yiɗi yo namdo kala ko neɗɗo yiɗi yo namdo o wi Abu Hanifata namdimo Abu Hanifata woodi mo neli kañum yahani wonno so namdi am o jaɓata omo andi ko gando on ko o neli goɗɗo o wi Aliou Sy ya mbiyama mbiɗa yiɗi namdade mo kono kordollu annabi Souleymanu ngu ko ngu ngoru walla ko ngu ndew namdade min ko ngu ngoru walla ko ngu ndew nde cukalel ngel yetti namdi waaji o ronki jabade faqila li Abi Hanifata fi zalika Abu Hanifata namda Abu Hanifata wi ko ngu ndew bi haqil alamati wastadalla bi haqil alamati anay ko galat o ɗum woni mande dalil makko kono noon nde wonno nahoyankoɓe ɗaccata neɗɗo deeƴa wonɗo wiyete qaala taw ko debbo taw gorko nawde jaɓa ɗum mbimi nahude jaɓa ɗum jaɓa qaala taw ko debbo taw ko gorko mbimi jaɓa qaala taw gorko taw ko debbo nahude jaɓa ɗum ɗum tagi o wi ɗum tagi waɗe qaala ba'duhum wona hen mbi o fihi nadarun mbimi nadarun hen ala sago daare seeɗa haala ka wona Abu Hanifa wi ko ngu ndew tan jaɓe o fihi nadarun sabu li anna ilhaqa ta'ifi qala la yadullu ala annahu anani lil wahidati la li ta'nis sabu tawa jentina taw ko wahidatu wana ta'nis taw ko gotan intajo fayasibu ayu qala namlatun wa qala namlatun ana sella qala namlatun ana sella qala sahi alfi ma yudu foftan وما استدل به أبو حنيفة يفيد الظن لا للتحقيق يعني جنتي أبو حنيفة كو ويغو غديغو كو ظن تان كون وانا حقيقة ماكو كبي يدو بيران وياما كونغو وياما سليمان de kordolungu haalre kondodi di hakkunde maggo e Souleymana ma yaado ayde balla Souleymana e misalan yaara do ayde balla ene fayga kordolungu ko ga woni haalde kordoli Souleymane to wonto nani midna to dema to wana bel gon ko ballal Allah tan wiyama non kordolungu koye mumante won kon Allah ñaawi ene naata aljanna jeya sappo e goomu ko mumantewel walla sappo mumantewel sappo naata won aljanna mburaagu mu nelaaɗo Allah waɗɗino ngu e colel Bilqisa ngel e kordolu Souleymana ngu e ngayri Ibrahima e jawdi Ismaila e nagge bani Israil en e rawandu ashabul kafi en e mbabba Uzayru ba e ngeloba annabi Salihu e lingu monnongu Yunus ngu ɗiɗo e gueɗe koto aljanna pay wiyama noon Souleymana wi kordollu ngu nde kordollu ngu ari Souleymana
Souleymane wi lima hadartan namla pourquoi ada wiya ndentum a sikku min mbaɗo wawi mbottoña ama alimta anni nabiyyun adlun bela anda min ko annabi non ɗuɗo falima qulta la yahdimannakum Souleymane holko mbiruɗa hade helde on Souleymane o junuduhu to namla o kordolu ngu wi ama sami'ta bele anne ananani qawli wa hum la shuruna bela ananani mbimi eywa mbimi ko tawitinani andi silema andi kordolu ngu ngu haali e oɗo jumla ngu haali sappo e goo balaga e oɗo jumla wi ko hatta ida ataw ala wadi namdi qalat namlatun ay ya ayyuhan namru udkhulu masakinakum la yahdimannakum Souleymanu wa hum la yashurun sappo go jumla bala ngu haali arwani ko yaɓunida o on koye bala ɗimmijo o ko konngol ngol hol ɗum ayyuha nayi ɓiwel ngel hol ɗum o wi annamlu joyi ɓiwel ngel hol ɗum udkhulu jeego ɓiwel ngel hol toon masakinakum wona jeeri ɓiwel ngel la yahdimannakum ko tahdir jeeta ɓiwel ngel ko taksis hol ɗum Souleymana taksis wano wiide kono ngu kono maɓɓe ngu kono o wi ko Souleymana jeena ɓiwel ngel caggal ɗum o wi Souleymana wo junu dahu sappo ɓiwel ngel ay kum isara sappo e goo ay o hokki nganto la yashuruna en ngel ne way bala alkaal moƴƴi ko kordolu ngu haali ɗo sappo e goo façon balaga yani ko ɗum woni ko kangu kordolu ngu nungu haalde e Souleymana ha gasi o wi lam aridu hadmu nufusi wa innama aradtu hadmul qulubi o wi ko mbimi hade mon helde ɓe nde wona pour oɗon mbaraɓe saabu gonɗum ko dow minen min goni ko less on mbawarde on mbawa yaɓɓude min ono oɗon dow dewɗo e avion ene wawi yaɓɓude gonɗo leydi mbirumi noon ko minen emin jogui ko laamu amen total Allah mum ko rokki min ha heewi joni noon koye yettude Allah tan min goni jamma e ñalawma gañmi noon hade mabɓe yiide laamu ngu Allah rokkuma ngu ɓe jawa ko Allah rokkiɓe ko ɓe cohlira laamu ngu haasidagal jola mbimi ɓe natɓe mbasa yiide ɗum mbiru noon wona aɗa yaɓɓa min non ɓe ganda yaɓɓataɓe mbirum haade mabɓe soynadema ɓe mbiya ndeke mata ko Allah rokkiɓe ko wadde ko seeɗa ɓe jawa ɓe natta yettude Allah mbimi ɓe natɓe mbasa yiide andi sa yiyani kama yawata ɗum mbirum noon ay ngu kordol ngu woni joyi de on saha no haalde Souleymana tan ngu heeñi ngu faati to dental maggu ngu yetti ngu wi kornolli ɗi hal indakum min shay'in nahdihi ila nabiyillah on ngala ɗon hunde seeɗa mbaɗen ɗum hadaya annabi Allah o mbi no foti ko nawanten to banggue hadaya wallahi enen en ngala so wona abbere wotere hadaya men hande e dendagal gurdam men fof abbere wotere jogui ɗen ala no foti ko ittenten mo hen o wiye gadde abbere nde ne moƴƴi kanko koddulo ngu ngu ƴetti abbere nde ngu waɗe hunde ko makko e ngu yaha Allah niɗo hendu ɓen mbi ene datanko ɗowondigu kanko e abbere nde fof haɗa ƴetti Souleymana e ngu seeka kono Souleymana jinneji e yimɓe e anduɓe annabaɓe e ngu wawi bertetere hangu dari e yeeso Souleymana ngu itti abbere nde e nder hunuko maggu ngu waɗi ɗum e hunuko Souleymana ngu woni yimde ngu yima ɗiɗo jimɗe ngu woni wiide Souleymana alam tara anna nahdi ila llahi ma lahu
وإن كان عنه زاغنا فهو قابله بلا يعني إنن إذن نفق الله جود مم الله فألقي كوفو حتى نجم الله كيقا فالله ودا كون حتى نفقن مو جودي دي بدن إله الله وجمعن ولو كان يهدى للجليل بقدره لأقصر البحر عنه يوما وساهله ستوي هدنا mawnugol neɗɗo mawnugol so hoddirama mawnugol fodde mawnugol huunde ko fodde mum waɗante hadiya o wi Allah kay maaje aduna ɗe fof so dendi laaha aduna e laaha fof so dendi ala ko wawa yettade wawa timminde gueɗe Allah walla ene wawi wawa ndeke wadde ɗum hay hunde enen o wi minen min nafqata tan komo min jiɗi beele wele min ko min mbaɗi ko mante golle amen ɗum ɗo noon ko golle Allah e teddugal mum kono noon so ɗum kay wana laamu amen ngu ala ko foti kanko kondol ngu laamu min laami ngu laamu ala ko foti min kay min kuulani hay hunde laamu ngu Allah lammini ngu ala laamini ko foti noon فقال لها يا بارك الله فيكم وكورنو لي بي الله ودي من برك فهم بتلك الدعوه on ma duwa Suleymana askuru khalq Allah dennangal korno li buri wawde mantude kala ko Allah tagi ko ñuudi buri wawde mantude Allah kanji kadi buri hewde ko hunde jonje ko on saha Suleymana nani kondol ngone haala dum fata bassama Suleymana mosi dahikan o jali min qawliha e kongol ko jaldo min qawliha e kongol kordol ngu o nangi non sete o yebe daro seeda be dari ha kordi fo naati e gasde he ne puddi yaati وقال كنك سليمان أوي ربي جوما أوزعني لنجنم أن أشكر من تنمي نعمتك نعمة التي أنعمت بها منيم دادم علي فعلى والدي نيم دادم جداد وأن أعمل صالحا لنجني من غل مدي ترداه لي أدويلي دمن فردانني وأدخلني نانم برحمتك إيرمين ما في عبادك إجياب ما الصالحين لمن ناكم مكيناد nganda ko labbina bi ceera mutar wata faqada tayra Suleiman e fam kama talefu wata faqada tayra Suleiman wa hatti bi kan tayra o wi o hatti kanko Suleiman ko wete ndiwri falam yaral hududa o yani hududa wa kana sababu suali anil hududa woni sababu namdogol makko colel ngel annahu kana dalilu Suleiman ala ma kany woni ezignor ndiyam mabbe sa tawi be jidi dangi ndiyam ko colel ngel woni ezignor wa kana ya'rifu mawdi al ma en andi do ndiyam woni wa yaral ma tahta al ardi kama yara fi zujaji do ndiyam yirete e kasni non kangel colel ngel yirete ndiyam lesdeydi wa ya'rifu qurbahu wa bu'dahu colengel andan ndiyam dam ne woddi andan ndiyam dam ene balli fa yanquru fil ardi so tawi ndiyam dam ene balli jawona sikade e leydi thumma taji'u shayatin sayyideji ngara ngasa on saha jaltine ndiyam be calligobe jalabi mabbe e der air goto i joni non al hali o yonti andi en kalino joni o wi dum ne hawni non o wi colel ni yendiyam gondam der leydi yiyata pittol gongol der o ibnu abbas wi idha nazala al qada'u wal qudratu dhahaba al lubbu wa amal basar o wi so tawi hoddira Allah e nyaawore mum joli haqqille ya har gite ngumat wana wiyama non de dannoto kanko Suleiman omo jogi colon tew kon ba kon addu ndiyam kono colli colon esignoron kon fo o yaari ko gotel ko dangal makko he dum woni non wata faqada dayra o hatti ndiwri faqala o wi maliya holko hebi mi la aral huda mi yata ndi ndiwri am kana walla ndiwri ndi laati min al ghaibina ko wirni be jeya mi yaani dum falamma tahaqqaha ne haqqini woni diwel ngel ko ooni ko jangel o wi la u'azibannahu mi wondi mami leptungel adaban latta shadidan chatu awla azbahannahu walla mi hirsangel
awla yatiyanni walla o addanami aywa bi sultanin dalil mubinin pen colel ngel geɗe tati ngoni hen mi woodi mami leptu ngel lefte cattude walla mi hirsa ngel walla ngel addanami dalilu ko lelni ngel on saha famakasa en jangin meɗen walla famakusa en jangin famakasa ngel ñiiɓi walla famakusa ngel ñinna gayra baɗiɗin ɗo waɗɗani sa wi famakusa gayra baɗiɗin famakasa gayra baɗiɗin o wi kanko Souleymana nde o gayni maade baytul muqaddas o felliti yaade makka on saha makka ko ladde tawa hoɗaka on ho feewi tawa hoɗaka no feewi no hoɗa kono heewani kanko Souleymana noon o hebli pour yaade toon o wondini konuji makko yimɓe jinneji e diwe e ponɗi hendu rondiɓe ɓe jetti hurum makka ɓe goni ɗon ko Allah haaji e gongol ɗon ɓe juulani noon e kaaba saabu anje jalaŋeji gonɗi ɗon ɗi te o yamira kadi yo hel jalaŋeji wiyama noon fandafa at-ta'arud ma bayna ma ha huna wa ma taqaddama qissa gadinoɗo o ɗo qissa ne waɗi ta'arud seeɗa wiyama noon wa kana yanharu fi kulli yawmin ɗuula maqamihi 5000 naqatin wiyama fodde ko woni ɗon ko ñalawma fof omo hirsa ujunnaje 5 ngeloba e ujunnaje 5 ngaari e ujunnaje 20 dammol subaka fof e mbaɗɗum dépasse ɗum ko mbarude mbimi ɗon maccuɓe kuttata cekke jogo ɗumen ujunnaje 5 ngeloba e ujunnaje 5 ngaari e ujunnaje 20 dammuwol subaka fof ɗum woni mbarude mabɓe Allah noon andi ko woni ɗon balɗe no foti kowani ko o alɗa aldin nde o jooɗi ɗon kanko Souleymana omo yewtida yimɓe makko eɓe jewta o wi oɗo nokku mo gonɗen hono makka o wi ma annabi Allah nelɗum ɗo ma Allah nelɗo annabi o ko arabe sifa makko noon ko ni o sifi ha gas o wi ma Allah rokkumo ballal e dow kala ganƴo mo o wi ma heyɓe makko yetto ɗo ɓuri ɓallade fodde lewru kan yarane lewru ɗo ɓuri woɗɗude kam Allah andi to bange ñawore Allah hay goto o hulani hen ñiŋowo to bange Allah ɓe mbimo an hol diine mo wonata o wi o wonata koye diine Allah biyeteɗo Hanifa beela wodani kawruɗo e makko gonɗinimo ɓe mbimo no foti joni enen hakkude men makko no foti dumunna gonɗo ɗo o wi hakkude men makko ko fodde duuɓi ujunere ko manki fof kam fodde duuɓi ujunere mais en mbirno fodde duuɓi ujunere ɗo fuɗɗo kanko arde on annabi o wi onon ɓe kaalantumɓe kala mo jiiɗon goɗɗo mo tawaka baduɗo ngu kalne ɗum kanko woni koho annabaɗo kanko woni timmode annabaɗo o woni ɗo makka ɗo hawa gayni gueɗe makko foof kono noon o juulani ɗo suudu kaaba ɗo o ɓenni o fayi yaman o yittoyi San'a hedde beetawe ene yarane fodde lewru wana o yiiɗon non leydi moƴƴiri jondi kewdi piindi puɗi kecci o yiɗi ɗon jippade pour o juula ɗon ene waɗi no yoɗita o wotto o fofto seeɗa nde o jippi ɗon colel ingénieur ngel wi kadi istaghala Souleymanu bin nuzuli Souleymana de sohliri jippade ɗo kono noon ɗo mi famani ɗo fartafa a colel ngel ƴeŋti yehi dow asaman ha aduna o yecciti aduna o to aduna haaɗi jaajeeki e to aduna haaɗi juuteeki ha aduna o waye colel ngel no timɓe bolni colel ngel yecciti bange yo bange waɗini arti jooɗi colel ngel ene ndaara bange yo bange ene ndaara bange ñaamo ene ndaara bange nano ra'a bustanan hangel soyni ngesa ba jeyi ɗum ko biyeteɗo bilɗisa colel ngel jippoyi toon tawi toon colel hono mum nan toon ndekete colel Souleymana ngel wiyete ko Yaafur
colel yaman ngel wiyete ko afur colel bilqisa ngel wiyete ko afir colel suleyman wiyete ko yaafur colel bilqisa ngel wi yaafur to gummida qala aqbaltu min ash-sham o gummari mi ko nokkone wiya sam bodo wondi e gondidam wiya suleyman bun daoud colel ngela wi waman suleyman hol gondo suleyman qala malikul insi wal jinni wa shayatin ko lamdo yimbe lamdo jinneji lamdo seydaneji lamdo diwe lamdo ponji lamdo keneji o wi famin ayni anta annata jeyda o wi min ko afir biyetemi ko ndi do leydi jeyami o wi hollami do ndi leydi o wi laami ndi leydi ko debbo ene wi bilqis o wi gondiɗo ma o de ne jogii laamu mangu kono noon min ne laamɗam o bilqisa kañum ne laamu mum famɗani paama ɗum fa innaha tamlikul yaman on ɗon bilqisa laami yaman fof e less junngo makko 4 laamɗo kala laamɗo ene jogii masalan aneni kawra woni kawru woni diwan ene laami diwan kala heen laamɗo ene jogii ujunnaji 4 soldat e 3 ministère ene pewjanama alhaali laamu makko omo jogii colonel aji 12 ujunere colonel anani kala hen colonel aji 12 kala hen colonel ene jogii 12 ujunere soldat arndi hen toon ha ƴeewa laamu makko nguno wayni ewa colel bilqisa ngel wi mi suusa somi yeehi ewa ene wawi souleymane hattomi so waktu juurde yetti so haɗa jini en nder ndiyam colel yaman ngel wi ɓeɗe ɓurti anani gondiɗo ma o dey ene wela ɗum kalana ɗum kaɗo haala mbimi ene welamo kalanamo kaɗo haala ar jihen toon o yehi o yi laamu bilqisa ngu eno bilqisa laamori ni souleymane noon ɗo ari ɗo jippiɗo ndiyam ala ɗon fasa'ala anil ma'il jinna wal insa falam ya'lamu aywa o namdi jinneji ndiyam pour ɓe calligo jinneji mbi ngala ko gandi hen o namdi yimɓe mbi ngala ko gandi hen on saha fata faggadal hawduhuɗa ɗon o hatti diwel ngel nde o hatti collel ngel falam yarahu o ronki yiide ɗum fada bi arifi tayri wa huwa an-nasru o noddi masalan diwri ɓurdi wawde diwde e diwe pop ndin wiyete ko dutal o noddi ɗum fasa'alahu anil hujur o wi dutal to collel bi'etengel hudhudangel woni enen mbeta laaral faqala aslaha Allahu al-mulka yo Allah moƴƴin laamu ma adri ayna huwa fama arsaltahu mi anda to woni mi anda to nelɗam ila makanin on sa fa gadiba Suleyman bun Dawud tik wa qala Suleyman la u'azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultani dum hadi won yande mo wondore hadi mo yande mo wondore o ittini o wi wonde mi wondi mami leptumo lepte cattude walla mi hirsamo walla adanami dalil on saha dutal ngal yehi nde dutal ngal nde summa da'a bil igadi o noddi liwre kanko Souleymane o huwa asaddu dayru dayrana kala kene diwa kanyum ɓuri wawde diwde liwre ene mbere kiilal faqala lahu o wi liwre nde alayya bil hududa sa'a jon yo collel tawam do walla nyama min ma leydi an hoore ma fartafa al igabu e liwre nde ngabbi dow fil hawayi hatta nadara ila dunya kal qasati bayna yaday ahdikum ha aduna o waye liwre nde no comme ça time bol ada kam fofadi liwre nde way non aduna o way non e liwre faqala summa tafara yaminan wa shimalan liwre ne yecciri bange nyam yecciri bange nano fara al hudhuda mukbilan min nahwil yaman o soyni cole ngel ummi bange yaman en arta fan qaddal igabu yuriduhu liwre nde fukko yi pour nangoya cole ngel wa alimal hudhuda anna al igaba yaqsiduhu bisu'in cole ngel fami liwre nde so yettima mawa ko wadi dum ko boni cole ngel wimo wi hudhuda wi cole ngel wi liwre nde بحق الذي قواك وأقدرك علي إلا ما رهنتني ولم تتعرض لي بسوء مدو ñagoroma Allah dokkuɗoma semba e dow am o Allah dokkuɗoma hattan e dow am o jurmoɗami mbasa wadde mi ko boni liwre nde woppimo o ñaguirum ko sitti dema to
liwru nde wimo noon waylaka jalle bane ma sakalaka tan ummuka yumma waali haw inna nabiyallahi qad halafa an yu'azibaka aw yazbahuka annabi Allah o wondi wi ko kirsowam walla leptuma lepte cettude fasara mutawajjihayni nahwa Suleyman colel ngel e liwre nde jaadi ena payto Suleyman bun Dawud falamman tahaya nde kaati ilal askari fewde arme o be ngari konu Suleymana ngu be jetti talaqahu nasru wadayru die pop jabboyi colel ngel dendangal dute jabboyi colel ngel wa qalu lahu imbi colel ngel waylak jalle banema wona boram hande ayna ghibta fi yawmika hadha horon birnda o nyaloma hande فلقد توعدك نبي الله سبني مامم النبي الله وأخبره بما قال سليمان بكانه سليمان هالكو فقال الهدهد تولنجل وي تولدي أو ما استثنى نبي الله بل النبي الله اتسناني فقالوا بلا هكاي إنه قال أولا يأتيني بسلطان مبين ولا غدنا مي دليل بين وي فقال ود نجوت ود مي دليل تاود كنون وي هذا وي كوم ادنا ما دليل مي حالم وكان غيبه نون من السوال ولم يرجع إلا بعد العصر وأمي دون كان كو تولنجل أمي دون كو تاكتو سبار هد نانغا هوارتان بارتو كو تاغال تاكوسان فان الاغا به الغاب ليولنde yaade makko hatta ataya Suleyman hadi jetti Suleyman wa kana qa'idan ala bisadihi ala kursiyihi kanko Suleyman o mo jode sis makko fa qala al-ugabu qad ataytuka bihi ya nabiyallahi o liwrende wimo annabi Allah mi addanimo colengel engel falamma qarwa minhu hudhuda ne colengel balli Suleyman rafa'a ra'sahu colengel bamti hore mum wa arqa zanbahu anani de jetti laacel ngel yurtine leydi wa janaha jetti bigge mum yurtine leydi wone waddine na dasa ene yenki nono Suleyman ene dasa laacel mum en dasa bibje mum ene afaya Suleyman bun Dawud Suleyman lamima de tawadu an li Suleyman alayhi salatu wasalam falamma dana minhu de colengel balli Suleyman akhadha bi ra'sihi Suleyman nangirni hore colengel foy famadda ilayhi wa qala lahu Suleyman wi ma ayna kunt hodo gonnoda la u'adhibannaka araban shadidan mi wodi hande mami lefte chattude colengel deeji ha boyi ngel wi ya nabi Allah annabi Allah uzkuru wuqufaka bayna yadi Allah azza wa jalla annene miijo jango yawmal qiyamati sadari ma yeso Allah no uddani dole ni nono udduma dole han Suleyman wala sinni kuli woppi way gona sahidi mo banda se sin Abdul Halum ndo halata affaire Abdou Diouf o wiya ko onon assemblée ko mbara ton odon kala kecce kala ton de holko dum jogori jibinande Abdou Diouf jango nyare yawmal qiyamati yeso Allah tan wulli wulle fekkori o jeewi non Abdou Diouf no fotini ena Allah fotini tan fekkori kanko Suleyman ko non e colengel wimu tan kanko no fekkori woppi colli o weri colengel to ngel ko say de ma to ha hono Suleyman andu Allah dum wadi ngel wari mo hulde sa anda hunde a hulta dum burdo andude Allah fo buri hulde Allah tama dum summa sa'alahu mal ladhi abdaka Suleyman wi jon horo gonnoda o ko lelnuma o haali non ko jogori haalde ko dum woni fama kusa ghayra ba'idin kangel colengel ngel nyibido waddani no feewi faqala ngel wi a haddatu mi filtima bi malam tuhid bihi ka filtaaki e mum gandal o jiituka mi addanima min saba'in ummade nokkuni wi saba'i ene bete e coppi bi naba'in khabar yaqinin mo ganda ko gonga inni sabu min wajadtum ra'atan mi tawi debbo tamlikuhum ene laami be debbo o wiete ko Bilqisa o uutiyar kanko debbo o mo rokka min kulli shay'in kala hunde yo hunde ko lamdo ni yida o mo jogi dum wala ha ene wodani debbo arsun danki azimun ki ganda ko mawki danki ki njuuteki mum ko capande jeetati dira njaajeki ki ko capande nay dira bamto towoyde danki ki capantati dira foko kange foko kan diwa o soka ko e suudu e nder suudu ha woni cuudi jeedi hen joodo to kanko odo kanko Bilqis
wajadtuha kono mi tawimo kanko odo e laamu makko ngu fof no foti ni wa qawmaha kanko yimbe makko mi tawibe yasjuduna lisamsi be cujjanta ko nange min dunillahi ko wana Allah wa zayyana lahum shaytanu saydane en sudani be a'malahum golle mabbe bonde fasaddahum saydane faddibi anis sabili galawul gonga fahum kambe la yahtaduna be pewani Allah yasjudu be cujjanani lillahi wanande Allah alladhi on Allah yukhrijul khab'a mo ganda kanyum woni jaltindo pudi fissam jaltindo cuudindi koyno tobo en jaltindi cuudindi fissamawati asama koyno tobo jaltindi cuudindi wal ardeledi koyno pudi ya ala wa ya ala mo kanko woni gandudo ma yukhfuna kebe cuudata e der berde mabbe wa ma yu'linu e ko penyinta e demde Allahu Allah la ilaha kando rewede e gonga ala illa huwa sawana kanko rabbul arshil azim kanko jeyi tanki mawtiki al arsh qala suleyman wi tolel minani ko kalda ko sananzuru mamindar asadakta bele ko kalda ko gonga am kunta walla ka laatida minal kadibina koy fenbe bismillah mi jeew on saha kangel cholengel kangel woni ingénieur mabbe ndiyam ngel amti dow asaman ngel yi ndiyam dam be ngati be jaltini ndiyam be jari hen wata wadda ube celligi wasallu be njudi summa kataba Suleyman windi kitaban letter suratuhu mbadi se letter ko ni letter o min Abdullah Suleyman ummi ko maccuda Allah betedo Suleyman bun Dawud ila Bilqis malikati sab'in fewde Bilqis lamdo sab'in bismillahir rahmanir rahim assalamu ala man ittaba al-huda kisal Allah yo wona dewde pewal amma ba'du so dum benni fala ta'alu alayya hora mawnikini de am wa atuni gaddane kam ngare am muslimina odon jebbili thumma daba'ahu wa takkiri letero bil miski kuwete lati wa khatamahu bi khatamihi wa takkuri letero feggere makko feggende ko laamu woni hen sa memi letero gasi angati kanko Souleymane kala de feggerde memma ana gasi jabde kala ko feggerde memi memda gasi jabde o takkuri letero no feggere de debbo o memi letero tan gasi angati to doole mo musti de gila den doole makko musti hono no o do wadduno e o babam mawnum Baye Niass o Muhammad Abdallah Niass no wadduno Ibnu Mayaba nde o windi Ibnu Mayaba ne murti yeddi lawo Cheikh Tidiane murti o windi dum letter o wiete ko juusu ulai ila Ibnu Mayaba akhitta naddu bil murhafatil budai ila Ibnu Mayaba letter o ko armeji ƴellittoɗi gonde gaawe teccade fewde Ibnu Mayaba mo gandama Allah bonni jum juwande o nde o jangi letter o gisɗe beddi ƴiƴam o wumi o maayi Ibnu Mayaba gando jogi hay rasmu ɓurano waɗi ɗum Ibnu Mayaba ko murtennajo o jogi hay rasmu de o waɗi defte kewɗe ko gando caggal ɗum nde biyeteɗo Mamoudou Diowol joli kañum ne jolni gueɗe mum ne haala o windi ɗum kankode kadi letter goɗɗo omo haala hen o wi ida o wirdin bila sardin dakhlun fi dariqina yati bihi al-a'warul mazmum dajjal mo ganda ko dokko ñiŋaado paadono dajjali on addi dum don hokkirde lawol halta shardiyeji non wadanno kono waaji o hebi lettre sali jangude o wi be bibe kalni mo bimo jabi lettre o jangan wona o memi o gasi wonta on nanta hal ha o mayo halta lawol go ha o mayo halta ni go ko ene jogi gedde ko non tan Souleymane ne ko non tan so mimi tan ka so de kala ko jende min so ni mima a hawrani en sa mimi da hawrani sa mimi huuda mimi de tan Bilqis ko jom doole kono nde o windi lettre o takkori feggere nde o totti dum lettre o jangi tan kasi an kandi alhaali mum dan yirbi o dokkaro kangel colengel Souleymane wi idhab bi kitabi hadha nangu letteram odo fa alqihi ilayhim weddo lettere o fewde mabbe summata walla pirlituda anhum ga mabbe ko to woddu non o wi colengel sa yehi sa totti be lettere o colengel sa weddima to lettere o luncito kono hoto woddu kelda ko be kala fanzur ma da yarji wona jew ko be jogori ruttude wal jawab colengel ngal ari e debbo o
fa wajadaha ngel tawi debbo o na'imatan ene ɗaani wa qad ghaliqatil abwaba debbo o ene soki damuɗe ɗe wa wada'atil mafatiha ta ra'sihi ene ƴetti coktirɗe ɗe ene waɗi les hoore mum debbo o suudu mum ko cuuɗi jeeɗiɗi taari ɗum so debbo o ko lamɗo so yiɗi ɗanade kanji fof sokat o ƴetta coktirɗe kadi o aflo andi ɗum kam ala naato wangande eyyi kono noon colel ngel kañum a wawa faddade debbo nan toon leeli ene ɗaani ene afli coktirɗe colel nana ara debbo o ene jogii ko wayno way kono kamɓe yimɓe yontaɓe ɓe jogii hunde wiyete ko couloir ni ene waɗi boowel seeɗa ɗo yirata air so yiɗi ɗana seeɗa o waɗa ni fotta pour yiya ɗon henndu naata so yiɗi tum tan ko artira kadi no oto waɗata hen saji woni otoji ne mbaɗa noon mbaɗani tan hunde nde waɗa badamel so arti ka ɗofta kanko debbo ko ɗum o jogii joni noon omo waɗi ni pour mo ƴeewa henndu seeɗa jege colel ngel ari ha ɗo ne weddi letere o tawoyimo nder kadhalika kanat taf'alu idha raqadat ni debbo o waɗata somo ɗaano fa alqal kitaba colel ngel weddi ala nahriha weddi letere e bare daɗe makko wa qila kanat laha wiyama ala debbo o jogii ko kuwatan falantere mustaqbilata shamsi taga u fiha hina tadlaw o wi so tawi nangue ne fuɗa ko ɗon heewi fuɗirde omo ndaara nangue o sujjata ɗum colel ngel no ardi ko ɗon eywa nde nangue fuɗata nde nangue fuɗi ha gasen colel ngel weddi ɗon leetere o tinani nde nangue leeli finde leeli fudde kanko debbo o ummi pour o yiya o ƴeewa tan o yi kayitol ngol nde kayitol ngol yiyane makko tan o signi o tawi noon leetere o ko takkaɗo o mimi tan woni signude li anna mulka Souleymana kana fi khatami de wonno laamu Souleymane ko feddel mum wa arafa anna alladhi arsala alkitaba adamu milkan minha o andi oɗo binduɗo leetere ɓurmo mawnude laamu fagara atil kitaba o jangi leetere o wa ta'akhkhara alhududu colel ngel dari waɗɗani omo yaha kanko debbo o omo welni leetere o hatta qa'adat ala sariri mulkiha hawo jooɗi e diwa ɗo laamu makko ɗo wa jama'at asrafe qawmiha o rendini ɓurɓe teddude yimɓe makko ndendi ngari sara makko keɓi ɗon omo haala fof colel ngel ne heeɗi qaala debbo o wi yimɓe mum yontaɓe ɓe ministére uji en député ji en wonɓe sara makko conseil ministre makko ya ayyuhal malaw ehe mon délégation gondo sara am inni no min ulgiya ilayya weddama am kitabun letter karimun tedduɗo takkol innahu ko woni fi letter o min Souleymana wa innahu holko mofti e letter mofti hen bismillahir rahmanir rahim hol ɗum an ko woni fi la ta'alu alayya hoto mawni kino de e am wa tuni muslimina ngare e am oɗon jebbili ɗum won ɗum inda e letter qalat debbo wi ya ayyuhal malik ehe mon délégation aftuni caggite kam komi disniɗo on fi amri e alhaalam sabu ma kuntu qaadi atan amran mi meeɗani tajje ñawoore hatta tashaduni ha tawa ɗon qaalu ɓe mbimo nahnu ulu quwwatin minen komin joomiraɓe sembeji ko ulu ba'sin shadidin ko min joomiraɓe ewa hareji cattuɗi hunde fof emin mbawi wal amru ilayki yamirore koye ma fanzuri ma la ta'murini ƴeew ko jamirɗa fof min ɗoftama andi oɗo debbo o ɓuuri ɓe ƴojje kamɓe keɓe fuyɓe ɓe jiida yimɓe firawna ko firawna woni puyɗo kono yimɓe mumen ko intelligent ji oɗo noon ko debbo o woni intelligent yimɓe ɓe ko ɗayɓe ay yimɓe firawna mbi ardi hi wa akhahu hore yaw wadde ɓe hay hunde nde firawna nam mbi wona noon mbi ɗum ay ɓeɗo no mbi eminen min jogui doole kon ɗayɓe oɗo laami aduna foof laami ko jinneji laami yimɓe laami seydaneji laami baroɗe laami ndiyam laami hendu fof Allah rokki ɗum o sa yiyaɗa haɓay mo aɗa yaha kon ɗayɓe debbo wi wona noon oto kaale ɗum ɗum waɗi a ceerno Mouhamadou Bakar Kaheyɗi rahmatullahi alayhi e deftere makko wiyetede Jawahirul Irfan o wi arba'atun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu summa li wa indi
o wi gede nayi ko kalkoje maccuɗo Allah gede nayi ene kalka nen min minen min jeyi keɓirmi ko sabu am ɗum ne halka minen min tan jeyi keɓirmi ko sabu am ko ɗum ne halka nen kamɓe winoɓe noon ɓe fof koɓe halkiɓe sabu mennoɗo wiide min o halkima hoɗi on fira iblisa ana khayrum minhu ona on ko kalkiɗo winoɓe nahnu uɗu quwatin minen emin jogui sembeji ɓen ko halkiɓe binoɗo alaysa li mulku misra hol jeyɗo nguɗo laamu beɗe wona min jeeyi on ko kalkiɗo ko firawno wonno wona ha binoɗo innama uutiɗo ala elmin endi o keɓirmi ko kemmi ko sabu gandalam on ko kalkiɗo ko qaruna wonno ɗeɗo gueɗe nayi ko kalkoje waaji o wimo wona noon waaji o debbo o wiɓe debbo o ko ƴoƴƴo o wiɓe innal muluka ida dakhalu qaryatan ay lamɓe seɓe naati wuuro afsaduha ɓe bonna wuuro ɗum woni jikkoji mabɓe lamɓe kala naati wuuro bonnata seɓe naati wuuro ɓe bonnat ɗum woni sifa lamɗo wa jaalu ɓe mbatta a izzata ɓurɓe teddude ahliha e wuro ngo yimɓe wuro ngo ɓurɓe teddude ɓe kewi wattuɓe azilla tan ko hoyɓe ɗum woni wa kadalika yafa aɗum ni mbaɗirta lamɓe kala naate wuro so waɗi kudata wonnoɓe ɗon yontaɓe gonta ko naskaɓe ana woni sifa lamɗo so waɗi kudata hefti wuro ngo kala gonno ɗon jontaɗe wuuro he wonta ko naskaɓe ɗum noon hoto mbaɗe noon min wono yidde bonnande min komi jontaɗe wuuro he e so aɗa ngari min wattate goɗɗum ɗum nan mi jaɓata wona noon mbatten wo innino min mursilatun ilayhim komi jogorɗo nelde mabɓe bi hadiyatin dokkal won dokkal joguimi mboɗiɗi neldude ɓe fa nadiratun komi ndarowo bima yarji ul mursaluna ɓe nelaɓe ɓe holko gartirta ɗum jinmi ƴewde colel ngel ne heeɗi enan ɗon tan e deeƴi nde wonno ko cole ɓe gandata ko colli werli cole nan dow lekki tan heeɗi koɓe kalata ko ene ñukkiɗo on e haɓɓo o wi kanko debbo o wi somi neldimo hadiya mo jogormi neldudemo o dokkal ngal tawi ko lamɗo ma o jab tawi ko annabi noon o jaɓata o ƴeewi temedde joyyi cukalel gorel o ƴeewi temedde joyyi cukalel dewel o wi cukalon ngoron kon o waɗat ɗumen kotone doɓɓe en ŋeñamaji en fof o waɗat ɗumen o waɗan ɗumen comci rewɓe o kala ko debbo waɗata o waɗan o moori ɗumen o waɗi ɗumen kala no debbo wayata tan cukalon ngoron kon mbaɗana ɗum cukalon ndewon kon kañumen mbaɗana pantaloji e simisaji kañumen mbaɗana kabuji kala ko gorko waɗante kañumen mbaɗana o wi cukalon ngoron kon so haalde moɗon mbare daaɗe mon no comme daaɗe rewɓe ni onon rewɓe ɓe so haalde mon mbaɗe daaɗe mon no damɗe ɗo gorko ni so haalde worɓe ɓe so wi jam ñala ni awor mbara daaɗe on so haalde worɓe rewɓe ɓe so jam ñala yawu bonon on coɗi ko worɓe mbaɗat ni hankkante to mbete mo wiyama dal o itti hunde wayi kono bakanel ni bakanel ngel woni toon ko kanŋe o ƴetti bakanel ngel o ombi ɗum ha ombi o watta menkelde kanŋe pire nde yulaka e o wi ko son jeehi mbiyamo so tawi so namde ema ko wone bakanel he gila o hippitani yo haal ko woni toon so haali won toon mbiyamo yo yul bakanel ngel yo yul menkelde nde o wurta hen garawol tawa kadi so yuli ko yulata ɗum ko wona neɗɗo sen wurte garo ko taw wona neɗɗo wurti garowol bisimilla ɓe pokkiti colel dogi Fatir Souleymana o tottiɓe noagasi joyi tuufere kanŋe piiri ɓe nawanmo colel diwi Fatir Souleymana haltoya ko holla ko o wi mo neli o wiyete ko Munzar bun Umar mawɗo maɓɓe o ko Munzar bun Umar ono neli o wi ɗum son paanima galle o so tawi ko gorko so tawi ko annabi ma o jal tawi ko lamɗo tan ñirɓinto so tawi gon ko jirɓinima noon hoto kulemu min wayum so jali noon ko annabi ko ari fof keɓɓe debbo wiɓe noon o tottiɓe menke tengade kanŋe e tuufeje kalis danejo o tottiɓe latiji o tottiɓe cuureweje fof o tottiɓe ɓe jeehi
ɓe jetti wi sukaɓe yo jaltuɗa yeɓe jaltu a faami nde ɓe jetti nde haɓe paandi fodde kan kene yarane to ɓe gummi to fewde ɓe Souleymana ɗo ko balɗe 7 ngeloba yahata nde ɓe gummi ɓe ngari haɓe paandi Souleymana fodde tan kone heddo fodde metereje 20 ɓe jettaki taw ɓe tawi debbo Souleymana wi jinneji ɗi yo pi tuufeje kanŋe fodde kanŋe tuufeje ɗe ɓe gaddata ɗe mbaɗa tuufeje ƴetta mbaɗa gambol mbaɗa tata fodde 25 kilo yo ma ɗum kilo arani ɓe mahi ɗum ɓe mbaɗa gambi sara tataka kadi yo won kanŋe hakkude tataka kadi yo tuufeje kanŋe tuufeje kanŋe ɗe goppu hen jolɗe fodde tuufeje ɗe ɓe gaddata ɗe famidi goppu jolɗe mum e ɓena ngara ɓe ngari haɓe paani fodde 22 kilo ɓe jittata Souleymana wi kala ɓiɓɓe jinneji yo gaddo ɓiɓɓe mumen fof yo gaddu jinneji gaddo ɓiɓɓe mumen seydeji gaddo ɓiɓɓe mumen kaɓɓi sara tahe ɓe mbi hol daaba ɓurɗo yodde to maayo Souleymana wi ɓe hol daaba ɓe mbi ko ngabu ɓe gaddo e ngabu ɓe kaɓɓi gabi ɓe kaɓɓi yimɓe Bilgisi ɓe nana ngara ɗo tawi yolde fof kadi tawi daabeje ene jaltoya e tuufeje kanŋe ɓe mbi oɗo sen nawni kan ngala waɗata ƴetti tuufeje mabɓe ɗe ɓe beddi ɗon ɓe pokkiti ɓe ngari haɓe paandi Souleymana eɓe jawta jinneji eɓe jawta seyɗineji eɓe jaɓɓa e tuufeje kanŋe eɓe jiya daabeje ene jaltoya e tuufeje kanŋe ɓe paandi Souleymana jooɗi e sismu mum kanŋe ene hucciri funnaki ɓe paandi wone mosde ɓe gandi ndekete wona laam ko annabi woni ɗo ɓe jetti ɓe calminimo kanko Munzar bun anani bun Umar o itti lettere Bilgisa winduno o totti Souleymana o itti tengade kanŋe nde e tengade kalis nde e gueɗe cuureweje fof totti Souleymana o itti bakanel ngel o totti Souleymana o wi Souleymane emin jiɗi kalana min ko woni nder bakanel he Souleymana jaggirini bakanel ngel Jibril telli Jibril wimo woni toon ko menkelde kanŋe pire woninde nde yulaka Souleymane wi ko menkelde kanŋe pire woninde nde yulaka woni nder bakanel he kanko Moussa Boumar wi saddakta a gonɗi ko kalɗa ko gonga fas ud addurrata wadkhulil khayda fil juz'ati njula menkelde nde nana garowol e nder wuddere he Souleymana yecciti tagore wonde saramum nde o wi malli bi subbiha hol bawɗo yulande mi menkelde nde wa sa'alal insa wal jinna wa namdi yimɓe wa namdi jinne falam yakun indahum ilmu zalika kañumen ganda summa sa'ala shayadina wa namdi seydineji belene mbawi seydineji mbi tursilu ila al ardati min jiɗi ko nela e moƴu mbiya yo moƴu ara falamma ja'atil ardatu nde moƴu ari akhadat siratan fi famiha nangi leɓol waɗe hunuko mum wa dakhalat fiha naate menkelde kanŋe ene mooƴa ha yaltiri banggue goɗɗo fa qala laha Souleymana wi moƴu ma hajatuka anne ko jiɗɗa qala moƴu ngo wi tasiru rizqi fi sajari min jiɗmi ardi ɗon wona e leɗɗe Allah wi mo mi yamiri ardiɗi ma yo wone leɗɗe ɗum moƴu kañum ne wuura gaɗe mum fof gona tan koye leɗɗe moƴata ko leɗɗe en so wona bonnude comci ɗum ardiɗi mum ala toon ko bonnoyata tan noon no bonna leɗɗe noon قال سليمان وي من لي هذه الخرزرات هول باودو وurtandimi garowol ngol فقالت دودة بيضاء ngilngu ndenew wi ana laha ko min jeyi ya nabi allah ngilngu nanew ngu ƴetti garowo waɗe huno ko mum naate wuddere he ha yaltiri banggue goɗɗo
o wi Souleymane wi anne ngilngu ma haajata ko woni haaju ma qalat yakunu rizqi fil fawaki min jimmi ardi gam wona muyanteje dene en mongoje en ngilngu ko dum tan jaabe en tan dum tan ponnata Souleymane wi mi hokkima dum o wi joni kanko waaji o wi e joni min jidi ko paltanoda min hakkunde worbe be e rewbe be hol hen wobbe do daribe hol hen wonbe rewbe hol hen wonbe worbe Souleymane wi kambe fo yettu catallaji bi calligino be kebe yeso makko be jaggi catallaji be kebe yeso makko rewbe be so ƴetti ndiyam mbade ngo jungo mbaawa wattude ngo so wana mbade ngo ande puddo wadde ni worbe no baddani fo benni not o wi ay wadobe ni be ngoni worbe wadbe wadobe ni battani be ngoni rewbe ni Souleymane ni faltri neddo kay lamata ko adun wana kangal dum ka waawon ni ina gasa Allah lammin ma adun non worno ngona boccon Allah jaba hago dum woni falamma jaa Souleymana nde yetti Souleymana lamdo o nelado mum jetti Souleymana qala Souleymana wiibe atu middunani bi malin odon mbaawi beydirdemi jawdi min beydandemi jawdi on baawa sabu fama atani Allah ko Allah rokkimi ko to bange laamu e to bange annabaago khayrum buri mujid mimma atakum ko Allah rokki on ko min ko Allah rokkim ko rokkani on dum Allah rokki on ko aduna min ko aduna la ko Allah rokki bal accu kay antum onon bi hadiyatikum e dokkal mon ngal nawe tafrahuna beltoro don ko cuudaaje aduna ala ko wadami irji ilayhim rutto nawtan be tuufaje kangire beddudo de kocce nawte fala natiyannahum son jehi mbiyebe mamin gaddambe bi junudin kono la ibala lahum biha ngo hattan alanabe e mum wala nukhrijannahum minha son jehi mamin jalti mamin garton min jaltina be wuro ngo azilla tan kebe hoybe hum saagiruna hum saagirun ebe koy nde nelaabe Bilgisa be ngarti to wuro Bilgisa be mbi o haalani be kaalani Bilgisa ko waaji o neltude ko kanko Bilgisa jaala sariraha o ƴetti diwa makko o waddum dakhila sab'ati abwabin e nder cuudi jeedidi o nana duudo suudo soka o nana diwa o suudu wondo soka o nana diwa o suudu wondo soka suudu ndu wondu ko cuudi jeedidi coki yo o wada ton kala damal o waddon garde o aglagal abwaba o soki damude fo wajalat alayhi hurrasan wadi gardebe o heblani yaade Souleymane o yaade e 12 ujunere gawlo 12 ujunere gawlo o yaade mum e fayta Souleymane be gummi toon e be ngara nde be jetti be pandi Souleymane waddani no fewi tan andi hakkude Baytul Muqaddas eto Bilgisa woni do yarante ko lewru wa arsuha fi sab'in Souleymane on sa woni ko Baytul Muqaddas woni Qudus en bete Jerusalem Souleymane ko ton woni kanko Bilgisa woni ko sabay en bete chop e choppi yarante ko lewru non kanko Bilgisa ummima ton ari o faandima non do Souleymane woni do fodde tan do hen e daabiya no pamirta waddani wonani hay kilo faandaki wonde kilo ni be pandima hankali Souleymane non kanyum ne jodode yimbe mumbe kanyum ne yalti jodi Souleymane wi ya ayyuhal malaw ayyukum hole emon ya'tini bi arsiha mo ene adanami danki makko ki sis makko mo sokito o danki ki o sokito ki badaki e cuudi jeedidi soka suude nder suudu ene soka ene wada gardebe gofo no jogi bombo ene dari ene pari ha wooda biide no memma ware hol man bawdo addandemi gile be jettaaki te hakkunde toon e ga ko lewru te be ballima wonani hay kilometre e ben do be ngar bawdo addandemi joni qabla an yaatuni ko adi nde be jettatomi muslimina e be jebbini e be dofti dala ifritun minal jinni mbir goto e jinneji mbir o wiyete ko sakhru no jon wiibe non won bi'o ko zakwan non o wiyete wiyama jinne o kala do yitere makko fawi don koy ngal fawto Allah makko yawta
yite newi pat fota ko ngal dari mo don on jaabi Souleymana o wi ana atika bihi walla ana atika bihi min mi addan ma 6 o joni qabla an taquma min maqamika ko adi no ngummorda do jodiɗa do andi Souleymana ñalata ko ñawde hakkude midi so midi yoni foftoyo ko adi ne kota nder galle addan ma 6 wa inni jamil alayhi abdu sizo la qawiyun bodo sembi bodo wawi rondade mo te aminun komi kola kala ko woni hen e kangeji ma yetti itrana idara Souleymane wi mo uridu asra min zalika mbodi ko dudum yawti ne leeli seeda haade ko ha hedde midi en ne leeli قال الذي وي on endahu mo ganda ene do mum ilmun gandal minal kitabi to bange deftere on wiete ko Asif bun Barqiya wana jinne ko net on ko sehil Souleymane en andi ismullahi al-azam alladhi idha da'a bihi ajaba inde de Allah ganda sa noddiri dum Allah wi ma naami o mo andi den inde wete ko Asif bun Barqiya ko wondino ko Souleymane gondi won wibe ko kanko addi won wibe katibuhu kanko woni bindo Souleymane letteruji kanko woni journaliste mum wa kana min awliya illahi ta'ala ko waliyabe Allah mawdo jeya won wibe ala ko Jibrilu addi tanki won wibe ko Khadru won wibe ko Souleymane e hoore mum addi won wibe ko malaika goddo addi won wibe non ko kanko buri lollu non ko Asif bun Barqiya addi o lural tan Asif bun Barqiya wimo ana atika bihi min mi addan ma danki ki qabla an yartadda ilayka darfuka ko adi inde gite ma ndut sa dari huule ko adina majata takum addi ko adina jawata hunde ngartira gite ma tokki ari te ene woni to sabay nan ton e kini soka bang yo bang o wi idha nadarta ila shay'in faqala lahu kanko Asif bun Barqiya o wi Souleymane unzur ila samai Souleymane hoyni do asaman Souleymane wadini attiri gitum tan tay dankine yeso fa nadara ilayha summa radda bil fi fawajadahu mawdu'an bayna yadayhi fi nadrihi ila samai da'a Asif bun Barqiya al ism al a'zam nde o wi tan Souleymane ew dow Souleymane hoyni tan nde attiri gitum tay dankine woni sara mum ko do no dubi فحصل بأن جرى تحت الأرض سيسو أمري لسليد حتى نبأ تحت كرسي سليمان أكيد لسيس سليمان falamma ra'ahu Souleymane yi dankihi mustaqirran eki deji enda hudo mum qala haza o wi addede dankiki do min fadli rabbi koy bural jomam Allah wadirni ko li yabluwani ha o jarribo mi askuru mele mi manta am akfur walla mi yaddan nema wa man sakara kalama manti Allah fa inna ma yaskuru nafsihi ko manti ko koy makko artata wa man kafara mo yeddi nema Allah fa inna rabbi jomam ghaniyun ko jondini do gamantoje mum karimun teddudo bural qala Souleymane wi nakiru laha paytine dankiki baylek nakiru laha arsaha baylene mo danki makko ki ay do cuwa yetta be na garade jon don do Souleymane wi mo gine bi pentir sa pentir ko Souleymane mbadi tan ni ko nam dura mbele eden dara atahatadi mbele ma o feew e andude kiido ko danki makko am takuna walla o laato min alladhina koy be la yahtadu be pe anda mbele o ma anda walla o andata falamma jaa ande debbo o yetti ila o wiana kanko debbo o ahakada arsuki amisli hada arsuki mbele danki mako ni way nde o yetti nde danki ki non don pentirani jodi debbo yetti tan o jeewi danki ki Souleymane wi ande jeewi ki danki bele ni danki ma ki way a jeewi ki koy Souleymane wiinomo bele ki ko danki ma tan o wi ko danki makko kono Souleymane yidi wemnude mo ima tawde debbo ndo yetti do na danki ki ndaariki o ndaariki o mo ƴeewa danki makko ki kono penturaji tan serti ko texte 6 hay dara sertani sona penturo o ndaariki Souleymane wi ana ndaariki danki de bele ni danki ma way debbo o qalat o wi ka annahu huwa elle ko kanki o ko dum ki nandi ko ne ko ki nande dankam kanko Souleymane o wi nde o yi debbo o faami debbo andi ko danki mum
kanko Souleymane o utina al ilma min dokkama gandal min qabli ha ko adi gargol makko wa kunna min laatinoma muslimina ko min jebbilaniɓe Allah wa saddaha faddinoma debbo o ga rewde Allah ma kana ta'budu ko rewanno ko hol ɗum tankiki ndo ko rewanno ko nangi min dunillahi ko wana Allah innaha o ɗo debbo kanat o laatinoma min qawmin ko yimɓe kafirina yedduɓe ilala ha kanko debbo o nde o yetti andi Souleymane hade makko arde jinneji ɗi kalaninomo mbimo koyɗe debbo o way kono koyɗe mbabba ni nde wonno debbo o ko jinne yummakko ko jinne ko babiraɗo woni neɗɗo holko addani babiraɗo o wonde neɗɗo yummiraɗo o wona jinne wiyama babiraɗo o ko bañannoɗo so a nangi ɓikkon jinneji o ɗaccitanno o wasa warde andi jinne ala no wayata jinneji ɗi ene gontanno lelli o fellat wona lella so woni lella noon o yiya lella ba o tawa ɗum ɗo wona lella ko jinne woni ɗon on saha o ɗaccita lelan kon jaha so kon kooti to lamɗo mabɓe namdoɓe onon kam ɓe mbiya minen nde ko min nangganoɓe kono noon min garti e kaari woppiti min garti joni noon waaji o woni sohil makko yiɗimo ha waɗi haalde makko o ari noon o wi kanko o ƴeeɗi ko lamɗo o ala paso e nder yaman fof mo ɓi mone ƴama ɓiyi ko walla mo ɓiyi ko ne ƴama ko ala paso mo ene ƴama ɓiyi ko walla mo ɓiyi ko ne ƴama o ronki noon esdirde mabɓe o resoye jinne kanko o ƴamoye ɓi jinne o addi ɗo woni yummum Bilkisa koyɗe ɗe ko koyɗe mbabba koyɗe korɗe ɗe fof ene mbaɗi leeɓi no leeɓi mbabba mbayata ni joni noon kanko Souleymane omo yiɗi andude koyɗe ɗe no mbayni hawa laaɓe o wi hade mabɓe arde hade Bilkis en arde ɗon o yoɓe gas ko wayno yo jinne ɗi gas ko wayno cangol mangol hakkude ɗo e damal galle ngal tan misal ɗum ɗo fof taw kan cangol waɗe ndiyam ha heewa waɗe liɗɗi nder waɗe dow weeruji danuji weeruji mirok waɗe dow no rani wi tal sa yi cikkata ko ndiyam kono sa yiɗi ko weeruji o yo waɗe weeruji mbaɗa ɗon e ɗon guilo arani kanko debbo o nde o faandi tan o sikki hakkude makko Souleymane ko ndiyam tan o ñori koyɗe ɗe o ñori koyɗe Souleymane yi koyɗe ɗe ɗo mbayni ko ɗum tan yinno ɗum wonno haaju mum o Souleymane joɗɗi watte haqqille mum tan koye koyɗe he nde o ñori koyɗe ɗe pour mo juwo ndiyam namo faye Souleymane tan Souleymane mayla wuɗo holi sarha naat e weeruji he ko weeruji wona ndiyam faami wuɗo holi sarha naata e weeruji he falamma ra'atu ɗum woni nde o yi Allah wi nde o yi hasibatu o sikki ɗum lujja tan ko tewru maayo wa kasafat an sagay ha o hunci korle makko pour o ƴeewa fara'a sagay ha wa gadamay ha hisanan o yi korle ɗe e koyɗe ɗe eɗe kisi qala o wi debbo o innahu ɗum ɗo sarhun ko weeruji mo marratun ɗannaɗi min qawarire koye kanŋe qawarire kanŋe mirok wona ndiyam qala debbo o sa heɓɓiti wi rabbi jomam innino min zalamtu nafsi mi tooñi hooram e rewde ko wona Allah wa aslamtu mi jebbilima ma'a Souleymana wonde Souleymana lillahi wonande Allah rabbil alamina jeyɗo binde Souleymane noon yiɗi resdemo añi noon resdemo no koyɗe ɗe mbayni e leeɓi ɗi o yamiri noon seyɗeɗi gaddi ko wiyete nawra eɗe mbiyata produit ɓe guittiri ɗum leeɓi ɗi ha laaɓi ɓe guittiri leeɓi ɗi fof ha laaɓi fa zawwajaha Souleymane resimo wa ahabbaha Souleymane yiɗimo wa aqarraha ala mulkiha wiyama Souleymane wimo yo faatu to laamu makko yo faatu sabay o laamto ko laamino ko wa kana yazuruha fi kulli shahrin marratan kala lewru ara e makko laawol gotol wona toon fonde balɗe tati a faati o jibinani Souleymane noon ɓiɗɗo o inni ɗum Dawuda ayo kono ɓiɗɗo o maayi gel Souleymane ne wuuri anani Souleymane wonde makko noon ha maayi Souleymane wonde makko ha maayi
fami fami non de bimo woni toon o wi noon wanqada mulku ha bin ida e mulki Souleymane laamu makko noon gasi ko e gasgol laamu Souleymane pour wiya annahu wiyama kanko Souleymane nde o laami aduna onde ibnu halasa asarata sanati omo yaara e duuɓi 13 aduna o to nangi mutata ha to nangi fuɗata fof kanko laami enen noon cukalel men so dañi 13 hitande wonta ko fijirde mbegeji kanko laami ko aduna o habbude Ablaye Wade jojji wata wa mata nde o maayi nde omo yaara salasa wa 50 sanatan duuɓi 50 e duuɓi 3 nde no maayi kanko Souleymane fa subhana man lan ida ali dawami mulkihi senade wodani mo ganda gasata e dumugol laamu mo wonko Allah laamu Souleymane gasi e dima laamu Allah Allah wi wala qad arsalna wallahi min nelino ila samuda fewde samuda en kadi akahum bandibe salihan betedo ni min bibe ani ibudullah ndewe Allah anani ma fa ida ndeke yo ndewe Allah goto fa ida hum ndeke yo kambe fariqani kebe pelle didi yaqtasimuna de ene lurondire aduna ene lurondire diine hen fedde ko julbe nde fedde wana julbe ko heferebe kala fennube be mbiyani julbe be mbiyani fennube be mbi li ya qawmi e yimbe am lima tastajiluna hol ko kenyinto don bisiyati lepte qabla al hasanati ko adi mojjere hol ko mbiyete yo leptangal ko adi yurmen onon de kon hangabe lawla tastaghfiruna Allah ko hadi imsino don Allah goppon keferu la'allakum belejo onon turhamuna odon yurme kalu be mbi julbe be mbi iddayarna bikum walla iddayarna bika be mbi salihu minen e min kiitinima o bi man ma'aka e julbe be gonduda be fof ko hitaabe gila ngardon e wura amen min kokka kala salihu wibe da'irukum kiite mon kay indallahi ko to Allah iwri wala e amen bal dacuni antum onon gawmun ko on yimbe tuftanuna be enen jarri bore mojjere enen jarri bore bonande wa kana fil madinati woni do wuro do anani do wuro samudo do woni don tisatu rahadin warbe jeenayo warbe jeenayo rahadu ko fedde firata kono be ko warbe warbe jeenayo enen gondon warbe be yufsiduna fil ardi ko bonnobe leydi enen bonnira leydi ndi goofi enen gofa Allah wala yusuna wana mujjinon holko woni sababu ko kanko annabi salihu nde onela e mabbe be mbimo addan min dalilu ko Allah nelma o wi hol dalilu mo jiddon kaaje ne gonɗon be jofi hen hayre wodere be mbi ndey hayre ngeloba yalta don tawa ngeloba e dari e duubi sappo seba yalti ugeje de mawna goddol ngol mawna ba yalta don kadi be jibina sa wadi dum min ganda ko biida ko gonga kanko annabi salihu o jofi hayre le mbiide be nani hayre ne ottana debbo so nan ngarwi no wadata ni tan ha hayre seki ngeloba yalti ba dari tan be jibini o yibe non hadihi nagatullaha sirbun walakum sirbu yawmin ma'lumin ko biin don ko nani ngeloba nani e be jogi gedal e ndiyam nyalawma on jarata onon odon jogi gedal e ndiyam nyalawma bayarata nyane nyonto don yarde ko onon tan jarata bayarata nyane be yonta yarde ko kamba tan yarata on jarata kala mo jaro yato kosam mabba be bibe jabi o wi nyane mem don bo fo non nyane hen gade mon gasi on kawrani hen bi d'accord min jabi o wi ha non kon waroyobe ba o wi ha o wi nde hitande barowo ba o ma jibine be mbi wadde nde hitande kala cukalel gorel jibine ngel min barat tawde ko non kala jibinde bingel gore be bara ha woni jeenayo battowo sappo o non sali bi ware on wi bi waraka on wi bi waraka on biddo non de wonno ko biddo jaayiya biddo jawdo mawnude hono no hojam wona dubi nay joyi taw woni saga watti wirtade be bibbe men barabe be mbiwde widay bibbe mede sen ngurno patano ni de la ilaha illa ono o ceerno addene bonede gila are men tan mo wara bibbe men bale fere baran mo o so ngoppi dum do de bonna wuro ngo on ji bibbe on ji o de gijim bibbe men maybe be pelliti non kambe jeena be badi batu be mbi goto men fof yo ya galle mumen woda ko addi keden nyaama mbayno din wuro ngo galle yo galle ben ken dannotobe jangere ja gabo mbayno den be jehen sen jehi haare wotere nan tagal wuro to
keɓen toon so jamma ari gartina wuro he tawde kanko sali so jamma ari o fari ko jama tawino to jama to o mbaren mo jehen haajuji men en takketake so ɗon kiɗum so sen mbarimo ɗo eɗen e wuuro he tan wiyete ko en ɓiɓɓe men mbaraɓe ko enen mbarimo kono sen mbaynimo wuuro ngo en ɗannima kam sen mbarimo wiyetake noon ɓe mbi d' accord en jaaɓi ɓe jeehi faamide ɓe gonodiri noon ɓe mbi maɓe mbalan annabi salihu ɗum woni ɗaaluɓe mbi yoga maɓɓe mbi taqasa mum gonde billahi ɗo Allah lanu bayyitannahu ma en mbalanmo ko ahlahu kanko yimɓe galle makko kala gonɗinɗomo mbaren ɗum jamma mbarenmo malana ƙulanna on saha mbiyen o liwaɗi heetuɓe ɗiɗam makko ɓe mbiyen ɗumen ma tawi minen kam woni min tawata ni muhulika kalkogol ahlihi koreji mum walla muhulaka hal keede ahlihi ko minen de o warande min tawakani ko min ɗanninoɓe on kam min mbaynimo ɗan kay min yeccanki min garan ɗo wiide min ɗanno min kay minen ko min tawakani mbaɗen noon wo innana enen sen mbi noon la sadi ɓuuna ko en gonɗoɓe ke en gonɗinteɓe Allah wi wa makaruɓe pewji makaran feere wa makarna minen min joɗi makaran feere kamɓe ɓe pewjat min mi waɗa Allah fewjata waɗat tewohum kamɓe lasuruna ɓe tinani Allah wi fanzur ndar kayfa kana holno laatori aqibatu wattande makrihim fodore mabɓe feere nde e pewji nde hol wattande mum nde ɓe pewji feere ko warde annabi salihu ɓe pay ladde heure mo ɓe mbadduno maalde eɓe jalta o on heure yonti ɓe mbi eɓe jalta haare nde rimte maɓɓe kamɓe fof maayi ɗon ɓe tawa eɓe maayi kisa Allah wi inna no minen dammarnahum min kalkiɓe wa qawmahum kamɓe yimɓe maɓɓe ajma'ina dendagal haatago jibrilu haate maɓɓe kamɓe huɓe maayi fa tilka Allah wi ay ɗiya buyuto woni cuuɗi maɓɓe haawiyatan enana ene yeeɓi hay goto ala toon holko addani yeeɓi ma zalamu sabbe koɓe tooni inna fi dhalika woni ɗum ɗo la ayatan ko teskuya ɗi qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe ene ganda hattan amen mbacco Allah wi wa anjayna min dandi alladhina no ɓen amanu ɓe ganda enen gonɗini Allah annabi salihu e yimɓe ujunnaje nayi julɓe ɓe ɓen min dandi ɗumen wa kanu ɓen laatinoma yettaquna ko rentiɓe Allah o luuɗan jangto annabi luuɗu id qala li qawmihi tumande o wiyan yimɓe makko anani de atetuna al fahishata on garat e bonande wa antum no onon tubsiruna oɗon daarodira oɗon mbaɗa ko boni o yana daara aɗa waɗa ko boni o yana daara aɗa waɗa ko boni goto fof daara goɗɗo ne waɗa ko boni on kersata a innakum yati onon atetuna rijala on garate worɓe shahawatan e tuuyo min duni nisa e gagare ko wana rewɓe ha oɗon gara e worɓe goppan rewɓe ko artira joni ko goto jigenako resde gorko kamɓe ɗum ɓe kaɗano ɗum halkunoɓe enenne sen goppade bone ñama en bal accuni antum onon taw mun ko on yimɓe taja haluna ɓe ene majja ko golle wattande golle mumen on ganda sadaqallahu alazim fatiha salatul fatih